tare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni tollumbola awqali bema awqali ƴaga awqali petela awqali radio gaynako to nammarela haalirde nanka fm to galoya jokkere enɗama to kiidira ko on waktu yoni ha to radio tata cheikh omarol foteyu tala to jombo ko eko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabruji men to leydi sénégal yeeyoɓe jeere liɗɗi nde kawlaga uddi demude mumen guila hankiɓe kolliti maɓe natano hofgo juuɗe balɗe tati gam wullitade caɗele taweteɗe e nder jeere mabɓe to leydi Mauritanie jagorɗo cellal ɓalli leydi ndi holliti winditi kanwuji ɗiɗi ko fati banggue feevo de la vallée e nder leydi ndi gam jertinde ɓiɓɓe leydi ndi ne ndentoto oɗo henna ñawa to leydi Mali moɓodiral mangala woni association yiɗɓe yaadiɓe seeko booli moɓodiri ñande ale jawtuɗo henno sukaɓe fulɓe kame dogo en ha heewi gam yidde wallidde armée leydi Mali kame addude jaam e nder leydi ndi to Guinée Conakry ñande joyinduɗo henna lewru koko jogori wulde to Conakry mango ɗum ko caggal nde FNDC ardiɓe leydi ndi kolliti ma mbaɗa julde mumen ñalawma garagal e laamu mumen ko wona ɗum ko cetal ɓen seppoɓe kala saaha kolliti FNDC kolliti wonande ma juɓɓin seppoji mumen kabruji men manamen ha to Burkina Faso Côte d'Ivoire Namibie ma en jaato Éthiopie kame joolama jaɓeri musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗena Nurul Huda mo ceerno Cheikh Tidiane Thiam ɓe ceerno Alhaji Alpha Aliyu Thiam mo wuro Sogi Nurul Huda e gardugola ceerno Dahiru Sy to banggue Europe ha tente France ardi toon ko ceerno Mouhamadou Idi Gaya Nurul Huda mo ceerno Cheikh Tidiane Thiam aɓe jogui beelema mawɗo no feewi habrude dendagal bandiraɓe julɓe taweteɓe Europe et partout France ha to miro e ko taari ɗum kala aɓe jogui ñalawma moɓe cuuɓi ñande 3 lewru septembre ene hawra e aset paaɗo ɗo henno aɓe mbaɗa conférence mawɗo ko fati banggue diine l'islam ha tenti ko fati banggue ɓuure lawola Cheikhna Ahmada Tijani yuɓɓinta on conférence ko ceerno men ceerno Cheikh Tidiane Thiam ɓi ceerno Alhaji Alpha Aliyu Thiam mo wuro Sogi so tawi a yiɗi tawtorede toon to cuuɗi meɗen miro so tawi a ari ha to 49 avenue de la République le miro ene wayno a yettima ñande 3 lewru septembre ñande 3 septembre 14 heures ha fayenma 19 heures yettinɗo hen ɓattake o ko ceerno Ibrahima a Karfaso kan woni jatigue ceernajo to Elbeuf kala rafi mon jiiɗa ene jogui lekki ke ene safra ɗuma gorel teya ko haako moƴƴo iwruken to koridinoro ari ko wallude en e safrude en ha moni kala yiito hen hoore muɗuma gorel teya ko haakono haako wargani a wulna ndiyam ma ha wula juppa hen aɗa yara no wirani joni joni keɓa hen cellal ɓandu maɗa gorel teya ala hewam ala effet wattama haydara a yarat tan aɗiya ɗaɗima cukkiɗi ina cukkito an joguiɗo koyɗe musoje koppi musoji keceji musoje AVC jogui caɗele cardiaque mo ƴiƴam heewi e nder ɓandu mum taw dogata ko nonne kadi joguiɗo sukara e nder ɓandu muɗuma caɗele gorago ɗaɗi cukkiɗi sa jokkodire gorel tayya joni joni keɓa hen ko laaɓi
sa yiɗi hebde hen ko laaɓi janggana hoore maɗa jahata koto site internet mo gorel teyya mbatta ko www.gorelteyya.com. so tawi koto leydi Mali gonɗa Nioro jokkodirta koye Dawouda Sare onon jooɗi koto Nioro mbatta ko 72 68 11 54. so tawi koto leydi Gambie jokkodirta koye koddanene Abouba 282 29 43. so tawi noon koto leydi Sénégal 77 428 85 88. jokkodirta ko biyeteɗo Amadou Thioban on noon koto Jambe. so tawi koto États-Unis de Amérique ko Abousso Kawral Fouta Business plus 1 34 77 01 56 77. so tawi koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngaydo 06 50 99 64 43. musidɓe tedduɓe mbadden dando faade Gurela Teyya. tati septembre 2022 ene hawray aset paɗuɗo henno so jomiraɗo haaji ko on ñalawma société suudu men SAS suuɓi ngam wadde battu mawɗo huccodirde e ɓen bismaɓe ha moni kala ɓuura famde holko woni société suudu men SAS. suudu men SAS on ñalawma noon o waɗata koto hôtel mo Café de Rome de Dakar laamorgo leydi Sénégal ɓen suɓaɓe yo ngar tawtore on ñalawma ko ɓen poɗɗaɓe e nder département ji ɗi leydi Sénégal ko wayno président secrétaire général trésorier nayaɓo yaltata koye goomo surveillance so tawi ko ɓen iwoɓe to diaspora Mauritanie États-Unis de Amérique ha faynma to Europe ma tawtore hen kala ɗo gonɗa e nder windere nde kala ala ko humpanma e oɗo henna ñalawma tedduɗo mo société suudu men SAS suuɓi. société suudu men SAS gila tan 2019 ha yettiɗo henna koye golle moƴƴe payodinde woni kono kadi oɗo henna ñalawma payaɗo ma on gandu hol jaɓɓal kesal faade golle goɗɗe de société suudu men SAS jogori addande men e gardegol docteur Abdourahmani Ka. suudu men moƴƴi kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe naasaande goosil to hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase ɗiɗi yonti kumpital men ɗemngala pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon giɗo mon sehil mon Sar Abdullaahi Saar to karallagal Weltare TV ha mbawoni yebde nate mon ɓosooje ko musidɗo mon Saydou Abouba oɗon ñaaga yaafuya kala saha hattan dande nde ne manki waade no wayanno ni oɗon paama tan oɗo saaha wona koye durmoji cattuɗi no feewi en keeɓi ɓatakuji wonande heewɓe ene kollita yimɓeɓe ne poti rentinede no feewi ko fate banggue goɗo henna maayo Sénégal wongo e ƴerde oɗo saaha mo gonɗen woni tufɗe woni nokkuji ha tenti woni calli woni beeli puɗɗima heewde tene kadi ndiyam ɗama fuɗɗima ɓennude ɗo ɗam arannoɗo ɗum noon yimɓe heewɓe ne mbiye yo nden sukaɓe mumen ha tenti noon ɓen yahoɓe goocol walla mbiya wocoyde walla yahoɓe tenoyde walla ni yahoɓe tan yidde lumboyade e beeli e nokkuji goɗɗi kalde yimɓeɓe ɓurata wawde rentade jertinde koye mumen ko wona ɗum ko kadi ɓen halfinaɓe goɗo henna maayo Sénégal aɓe ndentina wonande yimɓeɓe kalde ɓurata rentade nde tawno baroɗe kese ene natti ɗeɗo henna maaje nde yimɓeɓe ɓurata rentade no feewi nde moni kala wattata haqqille mum nde tawno fulɓe mbi safrade ɓuuri rentade ɓuuri safrade tinama jaltugol aduna debbo darinoɗo taw kadi ko daraninoɗo ko fate banggue taaridi gardinoɗo pelle kewɗe ngam moƴƴinde taaridi ha yimɓeɓe gona e jaam woni biyetenoɗo woore Ganna Seka mawɗo leydi Sénégal hoore joli ndi windi ɓattake ngam neldude duwaw e yonnude darde makko kono ne kadi Mimi Touré kame yogay jagorde
ha tenti kadi yoga e ɓen dawriyankoɓe hewɓe hen garte bindande ngam yurnude darde oɗo henna debbajo ko daranno ko fati banggue wone pelle ha tenti kadi daranade ko fati e banggue taaridi siftinde moon taaridi ko kam jogui gurdam neɗɗo jogui gurdam ladde jogui gurdam kala kene dawa e ladde kala kene ora e ladde so tawi noon woni a neɗɗo a andi aɗa foti moƴƴinde ladde moƴƴina taaridi way kono ka rokki yimɓe gurdam ɗum noon neɗɗo kala ɗo woni ene foti darade haaɓo sa yi mbus e lawol guitta sa yi koppu mo ganduɗa moƴata iwata ko wayno dalliji kala guitta ɗum noon ne wayno a faabima a rendo ngo gila to banggue toɓoli ha to banggue leɗɗe ha to banggue fofandu yimɓe ha to banggue gurdam daabeji jahoje e ladde kala nonne kadi neɗɗo o jogo ndimago wasde bonnude ladde wasde bonnude leɗɗe wasa bonnude taaridi kala koye Sénégal keddoɗen ha joni ɗiɗo dumunnaji kala hakkillaji ketti koto suudu sarɗiyeji ndu leydi Sénégal ɗum ko caggal sumgoji capantati goho lewru mayduɗo capantati goho lewru juillet guila nden noon nde sarɗiyankoɓe toɗɗa jogori noon wonde jagol mabɓe toon to suudu sarɗiyeji koye nduɗo hen lewru kono kadi hewɓe hen goni koye merade hol jogorɗo wonde gardotoɗo nduɗon suudu sarɗiyeji hol jogorɗo wonde président suudu sarɗiyeji de leydi Sénégal ko wayno wallu Sénégal yaadiɓe wadda kolliti toɗɗima biteɗo Lamine Thiam nde wonata mbiri mabɓe taw ganduɗa ko jeeteɓe ɓen ƴamoɓe wonande jiɗɗo ardade suudu sarɗindu leydi Sénégal ha joni koto Sénégal keddoɗen gartaten ko fate banggue carte nationale de presse eɗen gandi kala saaha so tawi tan date mum ƴettama heewi ko dirtinede ko fate banggue presse beele kadi jogo carte mum taw ganduɗa ko carte keptinade jaaduɗe jamanu taw kadi ganduɗa ko ɓen wawɓe golle mumen heptinaɓe ha gueɗeɗe kala ɓuura yiɓɓude catal tambingal oɗon fannu ɓe dirtini gam nannugol wonande ɗen carte taw ganduɗa ko carte de presse ɗum noon watta ko goo lewru décembre e nder ndeɗo hen hittande nde gonɗen to Guinguinéo wuuro wiyetego Daaru Ndiaye kottana musɗo waɗi toon jamma hanki o sanga kirade ko suka gorko mécanicien jaranoɗo duuɓi nogas e ɗiɗi pewjuɗo mayde muɗum ɗum ko caggal nde naate suudu uddi ha tiiɗi haade gorgol mum tawde ɗum toon ko nden wallotiri ɓoggol woni toon hurɓi ha wasi fittano mum sanga hirande nde gorgol aɗa ari ƴewdemo tigui fuggi ha tampi uddetani nde ngal bafal dajjita tawa komo rutte joni ko ɗon ɓanduma ko ƴetta nawa to hôpital morga mo Alhaji Ibrahima Niass mo Kaolack ngam leskoji mbaɗe hen tribunal Dakar hanki suka gorko nottotoɗo inde ka Dabo jarowo duuɓi nogas e ɗiɗi yeddi hanki ha memi leydi yeddi ha soori leydi ngam wiyede police tawi e nder suudu muɗum kene tolno e sappo e jeeɗiɗi lahas taw woni hen ko yamba o holliti kanko ko ɗaninoɗo e suudu makko nde police naati suudu makko o tinani ni ko ɓen kollimo sappo e jeeɗiɗi lahas yamba gonɗo e suudu makko kanko noon o hutoraki ɗum teni kadi o yeeyani o addani e suudu makko o yeddi ɗum noon ha memi leydi o holliti ko police addori ɗum ngam fawdemo ɗam ɗon ndiyam bonɗam e yeeso on ñawo ko wawi wonde kala ñawore makko ene jokki e nder ndiɗon mbadi jeeyeten ko aton to Kédougou ko muusi ko hamni ko hulɓini ɗum waɗi hanki to hôpital mo Kédougou ko debbo goto nottortoɗo inde Mammi Doura Diallo garnoɗo jibinde caggal nde garwi arno jibinde ngam lebbi jeenayya sowade ari yidde yiide moƴƴere nde Allah rokki ɗum e nder reedu mum caggal noon nde jogorno oppirade ɗon ɗo bloc opératoire to bloc opératoire ko ɗon noon caggal mum waɗi kaytugol oppirdemo kanko on wonande infirmiére o dañi hutorade ngam yidde yaltinde ɓiɗɗo dañi noon caɗele dewɗe hen ha kanko on debbo e ɓiɗɗo kala mbasi hen pittali mumen caggal muɗum noon tato liggotoɓe oɗon hôpital infirmiére o yaadiɓe mum procureur yamiri yoɓe mbiye teɓoɗo saabi tawa e juuɗe leskoji ene jokki e oɗon fanno to Kaolack jeere liɗɗi nde Kaolack hande ɓe kolliti wonande yiɗɓe kay yillade jeere nde ɓe innirta mboose kumbaji guena hande kay hay goto sodata toon ni coofa ni lingu welgu ñamde
welngu waddude ceeb walla goɗɗum ni jiɗɗo fof fayeli ɗi jooɗi walla tewɓe koliti ɗum ko caggal balɗe bandum nde ɓe gulliti jeere maɓɓe nde ko jeere hewde caɗele ala ndiyam ne tunwi tene kadi ɓe ngala e nden kay kisal ɓe gullitima maire o ɓe gullitima préfet o ala kala ko gasi tene kala lewru jeere nde ne nanna kene tolno e million ngaji sappo kono haɗo ala ko gasi ɗum noon ɓe pelliti hofde juuɗe maɓɓe directeur keso toɗɗaɗo canal plus sénégal biteɗo cheikh ahmed bamba sar holliti haare mum adide ko haɓade wonande ɓeena wujjoɓe ɓoggi ko fati e banggue ɓoggi gam yidde dañde senuji ene jeeyi ɗum par lewru ɗum noon o holliti haare makko adide ko haɓade ɗen gueɗe nder leydi sénégal haɗen gueɗe ɓuura wonde e laaɓal ha joni keddoɗen koye sénégal gartaten ko fati banggue cuumu musɗo baɗɗo jamma hanki o sanga 21 heures toon to Rebeuss kene tolno e kuɓeje sappo walla mbiyen kene tolno e cuuɗi sappo cumi toon ɗum noon ko nokku ɗo ɓe mbiyata Tulba ene tawe caggal tribunal de Dakar ko toon ɗum tawete cumo noon andaka ko jeeyi sababu nde sappo pompier ari horima nadde toon ha woni caggal woni toon ko barakuji ɓuuri wonde toon kadi ko mécanicien ji kono ɓe mbaddi hen ɓe ñippi kono andaka kama holko jeeyi sababu nguɗon cum kene tolno e cuuɗi sappo jeeyi jaade cuurki kamne wondi yoga e matériel uji goɗɗi kala jeeheten ko ha toon to leydi Gambie ndewen to Ziguinchor calminen musidɗo men Amadou Ishaga Keɓe mo ganduɗa wona kattanɗo no feewi jayde weltare TV ne duwanoma nde jomiraɗo ɓeydantamo cellal e kisal hawa arta e golle makko e jaam e cellal e kisal to leydi Gambie kodde nene Abouba ma artanene jillu wonande Adama Bara toon to Tunisie wone ɓeena dawri yankoɓe yonnuɓe ɗannungal makko toon kodde nene Abouba. eyyi ko noon tigui mbiyen sarɗiyanke biteɗo Madi Cissé holliri weltare muɗum mawde fewde président Adama Barrow hayso woni ko lundiyanke saabu ɗum o wi caggal nde hoorejo leydi ndi président Adama Barrow yahanno toon to leydi Tunis de ne wayno joli tan koye laaɗe diwoje ɗe ganduɗa ko hen tigui kileneɓe jolata o wi ɗum ɗon firti ko hoorejo leydi ndi haqqille muɗum arti no feewi saabu ɗum ƴettude laaɗe ceerɗe ɗene yaaha caggal leydi ɗum ɗon ko tampere leydi ndi wonata ene wayno o wi neɗɗo noon so waɗi ko moƴƴi ya yettu ɗum hen ha joni hoorejo leydi ndi omo waso ɗum nde wawata kadi ustude ɓe ɗannottode saabu ɗum faggudu leydi ndi wayani noon oɗo waktu no hannirta ni enete ko wona ɗum laamu leydi Gambie ko ngol ɗo woni lawol gadingol ngam noddude ko wiyete ko prince conference ene wayno tan noddude ko faadi e jayndiyankoɓe hakkude namde jayndiyankoɓe e laamu leydi men Gambie ene wayno tan jaborɗe ɗe fof ma mbaw tawtorede on prince conference waɗete to ko mo ganduɗa koko innira Sa Dawuda Kairaba Jawara waktu goo ñalawma hande o ene wayno tan de ɗum ɗon woni lawol gadiningol ngam laamu leydi Gambie wawa udditande jayndiyankoɓe mbawa namdade yoga e namde kamɓe kadi ɓe mbawa jabade ha tengti on project mbaɗaɗo toon to Banjul e caggal nde Banjul nduɗo lewru gonde ɗen gandi heeɓi yo layru musduno no hannirta ni enete ɗum ɗon noon ene wayno tigui rigui ko jayndiyankoɓe ma jogo hen beelamma wawde kadi namdade laamu leydi men Gambie holno yiiɗi ɗowrude leydi ndi e faggudu ndu kadi wawa ƴellitade no hannirta ni enete ko wona ɗum kadi AIC ko ardiɓe sumgoji ɗo e nder leydi meɗen te Gambie ɓe kolliri kala landa dawriyankede gonɗo ɗo e nder leydi men aɗa foti wadde ko wiyete congrès ko adi balɗe 31 lewru décembre ɗum noon ko sarde mo ganduɗa ene waɗɗi kala landa gonɗo ɗo taw ko landa dawrugol to banggue politique ɗum ɗon noon ɗo e balɗe 31 lewru décembre kala landa de ɗum koko yamira ya wat ko ɗum ɗon woni sarɗi ko ganduɗa AIC toppitiɗe ko fate sungoji ɗo e nder leydi meɗen te Gambie yamiri koteneɗa Abouba gam weltare TV ɗo e Serekunda. Assalamu alaikum, commune Khalil Koulibaly, international sénégalais et capitaine des Lions. Keddaram tan ko radio et télé weltar birde fulɓe ando diine ma. kodde nene Abouba sen gewi to leydi Gambie ko to leydi Mauritanie paaɗen leydi Mauritanie laamu leydi Mauritanie e ballal cetal ngal ɓe mbiyata tajour waɗi balle mawɗe no feewi ɗen balle noon ko ñalawma hanki o ngam wallidde ɓen yoloraɓe galleji mumen ɓe ngalaɗo kodi oɗo saaha mo gonɗen taweteɓe e lamorgo leydi Mauritanie woni Nouakchott toon to Dar el Naima Dar al Naima kono nekkadi ha fayanma toon to Tayeret
ɓe kolliti ɓe dokkiri toon balle kene wona ujunnaje yimɓe ɓen ɓe ngala doole taw kadi ganduɗa ko jeeyiyaɓe nder ɗiɗo hen ceɗɗo toɓoli wi biyeteɗo Wuldu Siidi maɓe jokkuɗen golle ha moni kala ɓuura yitade hen hoore muɗum jagorɗo jeeygu mo leydi Mauritanie woni Wuldu Banahi. Wuldu Banahi o holliti wonande ɓeydugol cogguji nder leydi Mauritanie ko hunde nde jaɓetake kono kadi ko hunde nde laamu ngu dari gam haɓade hayso tawi woni inondation ne heewi kono ne kadi caɗele haare hakkude Russie kame Ukraine kono ɗo saaha mo gonɗen wonande cogguji taƴaɗi ɗi hay commerce goto susata taccude kono kadi aɓe mbasiyo wonande ɓen ɓiɓɓe leydi ndi kala jaaɗo boutique sodoyde so tawi soodi ko ɓurti coggu yamirago ene jogui ndimago wawde wullitade kamɓene maɓe mbaɗ hen peeje mawɗe no fewi kanko on jagorɗo hanki e nder commentaire makko caggal batu jagode o holliti ɓe guddi magasin uji kewɗi kadi ɓe nangui matériel uji kewɗi ɗi happu men gasi ɗin magasin uji kadi ɗi uddaɗi ɗi ko ɓen ɓe ɗoftaki prix ji kame cogguji kala maɓe jokku rewidade ɗen gueɗe ha ɓiɓɓe leydi ndi ganda darde mabɓe no fewi ha joni to Mauritanie keddoɗen jagorɗo cellal ɓalli leydi ndi holliti wonande winditi ɗiɗo joguiɓe fièvre de la vallée de Rifi taw ganduɗa ko fièvre moɓe mbiyata crime Congo hen goto noon windita koto basse occidental goɗɗo noon ko toon to Baraknaɓe erima kanko jagorɗo o erima ɓiɓɓe leydi ndi nde ɓurata wawde rentade no fewi nde tawno ɓowɗi mawɗi ne gadda ɗum ɓowɗi goɗɗi mbaɗi no buubi ni ene kewi addude ɗum taw kadi heewi arde koye gueloɗi kame ñabbuji jawɗele goɗɗe kala won tebbuli ɗi natoji e nder oɗon ñaw so tawi a ñaami ɗum tan ne wawi rokkudema ɗeɗon caɗele wo jeetini ɓiɓɓe leydi nde ɓurata rentade no fewi ha tente oɗo saaha ko ñamete ko kala nde ɓurata wawde lawƴede no fewi an neɗɗo jaltuɗo galle ma jaaha garta sooda no moƴƴi so nangue muti kuma fabion ma mbalaɗo sojji ndentoɗa ɓayto ndentoɗa kadi ñoke suudu ma ɗo ganduɗa ɓowɗi kame ɓowɗi mawɗi kala ne mbawi wonde hen caggal mum rokkuma yunguinade e kala saaha nde tawno eɗen gandi ñaw biyeteɗo yunguinade ko ñaw so tawi a ñawama ko wayno paali tan kewɗa ko yunguinade ndeƴa lawol ak juge faade noksoɗa taaƴi ha laaɓi ɗum noon jeeyi sababu ko toɓoli jippiɗi toon kene tolno 1.5 kilométre hakkude noksoɗa kame ak juge otoji kewɗi giwnoɗi hanki to noksoɗa kamɓe kala ɓe duttinama ɓe mbawata yettade ak juge caggal nde ngol ɗon lawol taaƴi ko wona ɗum ko booli kewɗi taweteɗe nder wuuro ngo e hoore mum ha yaltirde wuuro ngo woni hen leɗɗe kewɗe koko taƴodiri gam toɓɓoli batu jagorɗe hanki hoore jagorɗo leydi Mauritanie Mohamed Wuld Bilal Mashoud wa arti e nder yaññade batu mabɓe hanki jagorɗo wo yaññi hen no fewi noon ko fate banggue duuɓi tati mawɗo leydi ndi woni Mohamed Cheikh Al Qazwani guila tan 2019 are jappere leydi ndi ko hunino kala ko fodanno ɓiɓɓe leydi ndi e widemo kanko hoore jagorɗo kala kon ko fodanno ɓiɓɓe leydi ndi fuɗɗima wadde ɗum woni hen kadi waɗi ha gasi ɓiɓɓe leydi ndi jiiri ɗum guite mumen goto gollotonoɗo SN2 taw ganduɗa ko cetal tambingal diƴƴe jarateɗe leydi ndi woni Wuldu Mahali o holliti wonande omo eero lamɗo leydi ndi ko caɗele ɗe wuuri oɗo saaha mo gonɗen teni kadi o gollanno koye ngal ɗon cetal accident mo heeɓi haw wonti handicapé o heeɓi ɗum koye golle makko ko noon ha ɗoɗo gonɗen golle ɗe koko ndiwimo teni kadi ala kala demal ngal o fuggani gam wonande golle ɗe keptina hande ko wuuri ko kono wo riwira e golle makko ha ɗo ɓe lartani moni mo eri darniɓe fodde haqqe innamade ha tente mawɗo leydi ndi nde wawata faborademo ɗeɗo hen gueɗe jagorɗo kotki leydi Mauritanie jillu mum to Arabie Saoudite gam yurnitade ko fate banggue mahagol ambassade Mauritanie toon to Arabie Saoudite o holliti kala mawɗo leydi ndi ko hunino ma maha wonande yogay ambassadeur aji ɗi leydi Mauritanie taweteɗe yogay leyɗele hollitama wonande ɗen mahaje kewɗi hen puɗɗima gasde woni hen kadi ni gasi woni hen goni koye sifa darnegol ɗum ko kunogol mawɗo leydi ndi jagorɗo pétrole Abdel Salem Wuld Mohamed Salih
hanki hirndi yaɓande to Dakar lamorgo leydi Sénégal ngam tawtorede batu ko fate koddigal hakkunde pétrole et gaz ɗum noon ko Mauritanie Sénégal e Gambie ngon batu noon ko hande fuɗɗoto 2 lewru septembre ha fayenma ñalawma janggo ma en garto e oɗona batu so tawi en keɓoyi ɓuuri hen labde toon to Dakar lamorgo leydi Sénégal soma lekko catal tambingal kuɓɓama leydi ndi ɓe kolliti wonande ɓe porti plainte yimɓe ɗiɗo ɓe nangganoɓe toon to tujinin kame Dar Nayima ɓe nangganoɓe ɗon nanggano kene gujja kuura garat tan jamma gujja kuura mbaɗa e galleji men no kutoro kuura taw lewru jaɓata hay facture goto tene kadi ɓe kolliti ɗum jeeyi sababu haɓe mbasi million ngaji kewɗi no fewi kono kadi ɓe kolliti ɗeɗo henna gueɗe nattat wonde gueɗe jaɓeteɗe maɓe ndew ndeɗo henna haare ha gueɗe ɗe kala ɓuura labde ceer nde tawno kamɓene ko hen ɓe nguuri. sen giwi to leydi Mauritanie paren ko to leydi Mali to leydi Mali yorosu ko jonde mawde waɗi toon jone nde noon ko jonde balɗe tati nden fuɗɗino ko nogase jeenaya capantati ha capantati goho ko hanki jonde nde gasi nden jonde noon yuɓɓini ɗum koye ballal en da Mali ko cattal taw ganduɗa ko catal daringal yidde wallude pelle kewɗe jeeyi sababu nden jonde noon ko ɓen jangguinoɓe Qur'anil Karima koɓe yonɓe no fewi gam nottade ɓe heblo nde tawno saɗa jangguina ko wayno deftere Allah nde kono kadi jangguinta ko yimɓe tene jangguinta ko sukaɓe tene sukaɓe ko sertuɓe nokkuji ko sertuɓe jikkuji ko sertuɓe nehdiji kamɓe kala holno poɗɗa nehirdeɓe moni kala ko poɗɗa wadde nofuru mum moni kala nedide ardi ndi hono poɗɗa wadde ha heddo e mum nonne kadi no poɗɗa wadde kadi ha jomum haqqille mum wasa biftede ha tenti noon kulhuli gonade leydi Mali oɗo saaha mo gonɗen ɗin hebloji noon ɗi mbaɗama toon to yero suut ene kadi ɓe kolliti maɓe jokku e nder ɗiɗon hebloji. To leydi Mali keddoɗen ha joni gattaten koye duttitogol e cuuɗi janguirɗi e wonde koye lewru octobre e kala hittande leydi Mali jagorɗo jangde leydi Mali holliti ñalawma hande o ko hiiri ko kala ma ɓiɓɓe leydi ndi andu hol nattirgol école hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e ɗiɗi hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e tati kanko jagorɗo holliti ɗum ko wona ɗum ko jagorɗo tambiɗo jangde towde leydi Mali holliti daaƴi kene tolno établissement ji jeetati kebloji ko fati e banggue santé woni cellal ɓalli gam wasde heptinede golle jomumen teskede gila tan lewru mars e nder ndeɗo henna hitande gonɗen kene tolno e ujunnaji e yimɓe goni dogɓe guure mumen moltoyi toon to Meneka ɗum ko caggal kala saha ko piyanɗe gulɗe jaw baɗɗe toon to Kerol hakkude leydi Mali kame leydi Nigéria wi biteɗo Mohamed Chami Diko o holliti kene tolno yimɓe hewɓe maɓe gon 65 ujunere piccala 95 ko ɓen dogi arɓe moltade hen 49 ujunere ko sukkaɓe arɓe moltade toon to wuuro manggo Meneka hewɓe en kadi jalti nokku o jeehi ha toon to leydi Mauritanie cimtol loni fedde gotago windere ɓe kolliti 50 fittandu waraɓe taw ɓen mbara ko ñande 19 avril to Hombori ɓen noon yoɓi pittali mabɓe ko armée leydi Mali kame armée hoɓɓe wonɓe nder leydi ndi wallidiɓe armée leydi Mali ɓe kolliti ko wara ko kala ko 90 e jeegomo ñande 19 lewru avril ɗum ko caggal e nder oɗon ñalawma nde koninkoɓe leydi Mali werla mabɓe yaɓɓi pittol koye on sanga ɓe mbawi nangude kene tolno e 100 neɗɗo ko hen wargoji jalti e nder cimtol mabɓe ɓe kolliti noon gila avril ha fenma lewru juin 30 muɗum kene tolno 317 jamburu woni waraɓe nder leydi ndi
taw koye dow ŋañalde to leydi Mali keddorɗen gonnoɗo jagorɗo finance laamu Ibrahima Boubacara Keita woni nottortoɗo buure Fili Sissoko ko debbo windi ɓattake faade hoorejo leydi ndi woni colonel Assimi Goïta ngam wiidemo ko jagga faade joni woni hittande ɓayde ko biyaɗo wo desini ngaalu laamu leydi ndi oɗo saha wo yiɗi ko yo ñawore makko uddite ko ɓuuri yawde e yaccade ñalawma moɓodiral woni association yiɗɓe yaadiɓe Cheikhou Boli ɓe moɓodiri ñande nogase jeetati lewru ota ngal moɓodiral waɗi koto sala jeli Baba Sissoko ari yimɓe ha kewi fulɓe kame sukaɓe dogo kala ngam tawtorede ndeɗon jonde goto biteɗo Moussa Diko wo erima ɓiɓɓe leydi Mali kala nde nottoto wonande fedde yiɗɓe yaadiɓe Cheikhou Boli nde gonata caggal Cheikhou Boli gona kadi caggal laamu leydi ndi kamɓe kala ɓe ballita armée leydi ndi kono kadi ɓe nodda jaam kamɓe kala beele ɓe gadda jaam e nder leydi ndi ala bawɗo addude jaam e leydi Mali so wona sukkaɓe malinaɓe goɗɗo wawa arde adda jaam e nder ndiɗon mbadi nelaɗo taw ganduɗa ko lomtiɗo cattala wonande tabital pulago woni Idrissa Aliye woni Idrissa Aliye Sangara suuti toon konngudi mum ngam jarde Cheikhou Boli e darde muɗum en garto e oɗo hen kabaru e mbadi ɓattake buuɗal yurmede ha mbawen ɓurde yañade hen to leydi Guinée Conakry Alpha Condé konngudi makko to Jeune Afrique caggal nde o namda o holliti o meeɗa andude oɗo hen biyeteɗo colonel Mamadi Doumbouya dirguiɗo laamu makko meeɗi wonde koninke e laamu leydi France tawi kay wo andino ɗum wo sombotono ko on beele wona armée walla mbiyen force spéciale woni mo darnuno ngam beele sembinde nden kay kisal makko ndeke ko ɓe nder guiti kala ko fati e banggue laamu makko o holliti kanko Alpha Condé so tawi kay wo heeɓino oɗon kabaru on wawata ndeke kanko o haalnaka ha laaɓi hol gonnoɗo colonel Mamadi Doumbouya siftinde on kanko Alpha Condé garnoɗo e jappere leydi Guinée guila tan 2010 ha yetti 2021 le 5 septembre e ndu lewru darindu hande ko nden laamu makko derguita taw derguitiɗomo ko goto e gardiɗo force spéciale mo darnuno ngam ɓeydude nden kay kisal makko kanko Alpha Condé ko nden on itti laamu makko ha laaɓi weddimo to hen kanko Alpha Condé o arti e yañade o holliti ene jeeya kadi e erreur aji ɗi o waɗi ɗin erreur aji noon goni o nde o subta dawal tataɓal ha o jottinde o wayli tonggode téléphone makko kala o wayli kadi communication ɓe o haaldanno hewɓe o natti haaldude mumen ko nden o tini o woɗɗitima population ha tenti woni yimɓe ene gasa kadi ɗum ne kadi ne hen jeeya ɗen gueɗe kala ko konngudi ɗi o yaltini toon to Jeune Afrique to leydi Guinée keddoɗen ha joni gartaten koye ñalawma jogorɗo wulde ɗum noon ko 5 ndu lewru darindu hande ndu CNRD ɗe gandi ko ɓen laami leydi ndi o saaha mo gonɗen ɓe kolliti ñande 5 maɓe mbat julde maɓɓe nden julde noon ko mawninde on ñalawma nde ɓe nderguiti laamu Alpha Condé kamɓene ɓe jooɗi e jappere nde FNDC kañumenne kolliti on ñalawma jippoye boli gam sofnude garangal e mabɓe laamu leydi Guinée caggal koɓe kunino kala ala hen koɓe mbaɗi on ñalawma noon ko ñalawma ɗeɓɗo hulɓinade no fewi to Burkina Faso la religieuse américaine biftannoɗo gila 5 avril woni nottotoɗo sulen accitama hanki taw biftano kono ko bireɗo yolga noon holliti ɗum ko évêque mo kaya on holliti wonde o accitama ɓe mbaɗani noon commentaire holko jeeyi sababu accitedemo mbete won haalisaji joɓaɗi walla won ko rewi hen so en keɓoyi ɓuri hen labde ma en gartoy hen to Burkina Faso bandiji tati hoɓɓe ɓe jeeya kay nder leydi ndi wuurɓe Wagadugu kono kadi ɓurɓe wawde ñukkidade jomen jawɗele kala saaha yahoɓe bankaji tiroyade walla ni nawde joƴƴinoyde ɗon haalisaji mumen koye ɓen ɓe keewi yande hollitama kene tolno 53 millions woni koɓe puɗɗino wujjude ɓe mbiyama teeɓa e ballal finoɓe nder Wagadugu e hoore mum caggal nde ɓen ballodiri laamu leydi ndi ha police wiɓe teeb kono koɓe hoɓɓe wona e nder leydi ndi ɓe jeeya to Côte d'Ivoire sukaɓe nayo jeeyaɓe suudu wotoru kañumen mbasi pittali mumen kamɓe kala koɓe jeegomo ɓe giwno koye nder guure
ɓe jeyin ɓe giwno koye gure maɓɓe nder leydi Côte d'Ivoire ngari Abidjan mango to ajeme légal 220 logement ko toon ɓe konno so ɓe pini ɓe dawa ɗaɓɓoyde ko ɓe dañi nawtande jinnaɓe maɓɓe waɗi gotol noon nde ɓe garti nogase nayyi lewru août walla nogase goho lewru août maayi ndu hanki ndo nde ɓe garti noon aɓe keydi hen goto e maɓɓe noon kañum yonta defde yeehi udditi gaz o ndeke gaz o ne waɗi fit goto baɗɗo hen suudu ndu kala ene heewi gaz nden wo kosti tan ko ɗon jeygue nanguiɓe kamɓe kala ɓe cuumi e nder gulali ɗi noon ko hen hoddiɓe notti ha mbawi yaltindeɓe ɓe nawa hatto hôpital nayo ko toon mbasi pital men hen ɗiɗo ɗo saaha ene goni e cumram musɗam no fewi ne jangguina men gaz uddu ha tiiɗa adema uddidde gaz sunno sa yi hendu ne luuɓa seeɗa uddid palanteje ma ndentoɗa no fewi nde tawno gaz ko koddiɗo bonɗo bomowo jawɗo yaltinde neɗɗo oɗo hen aduna ha laaɓa to Namibie tonne kadi ko laanel ndiwowa laanel tourisme en jeeyaɓe to Allemagne yani ngel yani noon koye rulde wotere walla duunde wotere maayo taw ngon maayo ɓe mbiyata ɗum ko maayo Kafango tawete koye hedde Zambie ko toon yani dognanno kaɗon laana pilo ɗo jeeya ko toon to Afrique du Sud kañum e hoore mum wasi hen fitta ɗum kono luskoji ne jokke oɗon fannu to Éthiopie fuɗɗitima kombaji golli jaw to région mo Tiggere ɗum noon jeeyi sababu ko hoɓɓel gam tumde ɗum armée leydi ndi wasde ɗoftade wona gueɗe piyanɗe jeeyi ha jeeti to hôpital Mekkele hôpital fuɗɗama memede hen hayso fedde gotago windere yonnani ɗeɗon gueɗe armée leydi ndi hakkude mum e hoɓel waɗɗani keerol leydi Soudan kene tolno 13 million étudiant walla mbiyen élève janggoɓe leydi France hande kocciti bikuji e kayeji kala gam ruttitade e cuuɗi janguirɗi holliti ɗum ko jagorɗo jangde leydi ndi woni Pape Ndiaye kono kadi hollitama hewɓe hen codani ha hande fuñitirde école woni codani kayeji bikuji sakuji gam ngakkugol moyen kame kadi ene wonde ɓen jangguinoɓe cuwa taw heɓitade ruttitade e cuuɗi ɗin janguinirɗi Bangladesh subaka hande o seppo mango wango toon wullitade gurdam ceerɗam goto minita jiyaɗo e landaji lundo kam wara hande taw ko bal o fella e nder ɗiɗon seppoji Russie Vladimir Poutine tawtortake jeenayse Mikhail Gorbachev ganduɗa jaltuɗo aduna ñalawma hecci hanki o cakkitiɗo laamade Union soviétique wonande joguiɗo konngol laamu ngu demitiri holliti agenda Poutine hokkani ɗum tawtorede jeenayse oɗon musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen woni komin gaddanno moon kabruji men garanden kikiɗe hande oɗo yesso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdullaahi Saar ketki malaki jaam yo jaam Allah hiraneno